KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni jaam fo yata ko enen ɓuuri enen e rendo ngo en garti ɗo noon émission meɗen gonka debbo e rendo men sen mbi gonka debbo e rendo men noon men kalde debbo kalden e gorko ñande fof koko mbiyanmi ko tan ko debbo woni galle debbo woni aduna debbo woni fof gonga onon worɓeɓe onon tattata min debbo suji onon jiiloyto onon gaddat kono ko rewɓe pewjata sa hawrani e debbo moƴƴo noon a ala sens ɗum noon hannde mbaɗa woni ɗo ene noon mbaɗa welti mbaɗa invité ɗo hono tokare nene ene wiye Fatimata Gayɗo ɗum noon ɓe mbi joom boru yo loppu boru mum ko saami fof hocca wattaylo wowru loppa ɗum noon kawɗa ha salminama a juurama mi salmitimama mi juurimama caggal yettuɗon e julde Mawlana Mouhamadou Rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam mbaɗa heewide so tawi ɓiɗɗo jibinama o dañani barke ko yumma ko haɗimo barke so ɓiɗɗo jibinama anani janggani ko bamma ko haɗimo o janggude oɗo ñalawma noon ma yanta ñalawmaji kewɗi eɗen gandi hande ko alhamisa nagasi juillet yewtere ma wiyetede darde debbo e nder rendo hande noon noddi ɗo debbo ceɗɗo tiɗɗo jantaɗo jaɗɗo e jamanu mijitan Tumbul Bam o wiyete ko Famata Gayɗo ɓi Alaji Almami Gayɗo ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi kadi ko jantaɗo jaɗɗo e jamanu e hajja huleyi so jaayi ko ɓeɗo jibini mum omo ɗo jooɗi omo wonde mbaɗa heewide so tawi dimo no yaha yo yooɓo dimo yooɓoto ko ñeeño wonde Amadou Sakke mo ñamani hakke julani e lana pakke ene fewi yimɓeɓe takke omo ɗo jooɗi o hucciti e bandiraɓe en ko baɗi men ko ɓinguel men kadi ko isi men ko neɗɗo moƴƴo no fewi no fewi no fewi to banggue karallagal to eɗen gandi ko Djiby Dieng ene wonde Alhaji Dioggo ko ɓeɗo goni toon ko ɓeɗo goni to karallagal to hannde nde wonno haaloɓe Pulaar mbi sa jibinama e guesa limon a moyninama vinaigre a ittirama jaɓɓe a wiya suusa ko lammi ko fenani ɗum mbiyata ko tot ɗum wawa wonde noon haaldete musidɗo moɗon Daha Thiam e Binta Alassane Tall debbo mo Dunga Rignaw ɓooyi waddude daañi mi ñaagui Allah kadi min ɓooyi waddude daañi eɗen mbiya noon hannde kadi ko haaran ɗum noon yo Allah hokke tawede haarɗude kewɗi taltalɓe manan liiduɓe ɓe jajaɓe woni lacceje ɗe walla kam mbaɗa lacciri tan taw ko simple ko ne waɗi hen fof addata ko caɗele wallahi eyyi kawɗa ha weltanama ɗum noon hannde en jahat to Fatimata Gayɗo Fatimata somi yiiɗi wiide hol Fatimata holno mbiyata kam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ko wadi fo mi salmini on mi salmini dendagal fof mi salmini mbiyow biɓe e bimami tugui rewa ha fayi worgo mi salmini kala Sénégal najo e Afrique najo mi salmini faɓi fof bandiraɓe wonɓe e diaspora mo yettani Allah wawa yettude sababu donc mi fodori calminago vraiment e salminde sehila mo min mbaɗo heewi wiide aussi jaaɗiɗam woni Amadou Lam mbaɗo jarnomo no fewi kanko woni sababude oɗon yewtere hannde kadi mbaɗo salmina on kaw Daha salminam no fewi mi salmini ma sœur Binta Tall e mbaɗo yetta Allah mbaɗo yetto sehilam Amadou Sakke woni ga saram donc mbaɗo yetta Allah mbaɗo yettamo no fewi kadi hamin jetti Allah min jetti Nenay Baba min jetti
jinnaɓe amen donc min mbiyetemi ko Farmane Gaydou ko France gonmi France jibinami to Elbeuf to mbeɗa wawi wiide ko femme de développement hakkude France e to men to Sénégal ha fayi Fouta eyyi wonde jowen ɗon garten Amadou Sacké a salminama a juurama somi wima Amadou to Jeeya ko mbiyata tan eyyi ko adi foof mi wi assalamu aleykum yewoɓe men ɓe foof guila leydi he ha caggal leydi he kala assalamu aleykum kala mbiyo mbimi e wimami ɗo e duude Baba Adama eyyi ko adi foof Seydi Tall ko yettoral no fewi kadi yettani sababu yettara Allah subahanahu wa taala eyyi yetti kadi yo mana baɗɗo sababu ha garmi ɗo o woni Farmata Almami Gaydou mi wiyatamo debbo mo Elbeuf debbo mo guuri Koliyaɓe eyyi kadi mi tawi ɗo kadi kawam hen bam hen sam hen hono Baba Daha Seydi salminimi juurimomo eyyi Ama Sacké o noon o jeeya ko cuuɗi men Hammadou Hounare julɗo Sammayel Jeeri eyyi kono mawnumi ko wuuro wiyetengo Mantes-la Jolie to France e hande guila min suhaɓe amen toon eyyi hatta noon tomin gummi ɗo ene tiiɗi amen no fewi eyyi min gummi ko ɗo e Sénégal min ñaguel noon kala komin dañi caggal leydi ko arti ɗo rende bandiraɓe ko ɗum noon woni Ama Sacké o ko Sacké noon no Baba Daha wi ni koɓe Sakkeɓe alawɓe machallah iwda men noon ko Touro Mali kono noon min jooɗi ko Hammadou Hounare voilà calmini Hounare naɓe fof kam salmini Hounare naɓe kala yeɓoɓe wonɓe leydi he caggal leydi ɓe foof on mbiyama kadi jeeɓe Pire TV ko weltare tan hande comme no mbiyanmi ni Farmata hande aɗa woni debbo wonde debbo jiiɗa wonde kadi femme au développement est ce que ne weeɓi e oɗo jamanu mo gonɗen affaire de développement c'est vrai que weeɓani par ce que nde namdi ko heewi ene namdi ballal ene namdi doftugal donc ene weeɓi weeɓani kono ɓuuri weɓde e hanki mboɗo sikki kadi affaire de développement mboɗo sikki ko debbo jogui no mbirudani aussi ko debbo woni foof ko debbo fewjat ko debbo fewnata donc hamin ñaagui noon kala responsable foof yo wallu rewɓeɓe beela anniyam mabɓe aussi joofa saabu hande sen ƴeewi goho ka debbo aɗa woni jibinande France hande aɗa woni femme brave par ce que min palmarès ma o ne waɗi riche to ndewɗa ɗo foof ne waɗi riche a waɗi ɗum ɗo pelle wona won pelle ɗe mbaɗɗa kewɗe ndendinɗa te aɗa jibina France aɗa mawni toon hande kadi ɗum fof yonanima mbiɗa aɗa ara ha to bamma jeeya ɗo woni Fouta aɗa renday bandiraɓe ma ko mbatta ko gonmijo holno ardema aɗa andi mboɗo heewi wiide minen hade men famde français hade men haalde français taw min mbawi Pulaar donc min jibina koye culture Pulaar min jibina koye Pulago kadi minen hamin gandi holto min jeeya min babam jeeya ko to juuɗe Goriki walla mbiya Goriki Samba Diom nenam jeeya ko Goriki Koliyaɓe galle Simba en Simba Diagne donc amin jetti Allah amin jettiɓe par ce que wonko ɓe kolli min wonko ɓe jangguini min donc ɗum foof tan min gembar kadi min tawi aussi jinnaɓe dariɓe jinnaɓe tampuɓe par ce que guila presque 50 ans joni koto France ɓe goni kono ɓe kala koɓe ligui foof koɓe dañi foof ha minnen min batti mawnude koto Fouta tan Fouta ɓe parata donc kamɓe min tawi jinnaɓe amen déjà koye développement ɓe goni donc minen aussi min gari min dewi hen kadi enen Haalpulaar en eɗen boya wiide so doole donki yo doole keeɓa donc et aussi hirande fewjete ko ñamete ko jamma kono fewjete ko ñalawma donc min wonko mi faami ko heewi wonko mi faami ko heewi affaire développement koye jinnaɓe amen d' abord kamɓe pewni
sa yi yimɓe ne wiya diaspora pewni Sénégal walla diwan amen fof ko jinnaɓe amen mais hande darde am ko doganade sukaɓeɓe jibinaɓe France kamɓen ɓe ganda holto ɓe gummi ɓe mbasa majjude kadi min garmi darde am aussi ko wadde créé connexion hakkude jokkude e endam hakkude sukaɓe jibinaɓe France e sukaɓe jibinaɓe ga beela ɓe mbawa cuusodirde ɓe mbawa andodirde ɓe mbawa liggodade moni foof kala kamɓe foof ɓe mbawa nafodirde koye mabɓe aɗa andi ɗum c'est très important kadi won aussi wonko jiyeten sukaɓe men wonɓe ɗo en ene jettal laana e foof sukaɓe voilà sukaɓe men noon minen wonɓe France minen ɓuuri jogade moyen kadi amin gandi l'avenir hande l'avenir ko Afrique donc il faut que aɗa jeeya aussi hay sukaɓe hay tubakoɓe e chinois ji foof ne waɗa investir ɗo e nder Afrique te minen ko ɗo min jeeya donc il faut que gartiren daren artirde hakkille mabɓe kamɓen beela wonko ɓe mbaɗi aussi affaire développement ɗo henna donc min gadorimi ko début de mi mbaɗi affaire social mi dogui hen ko heewi neldude balle hono jinnaɓe men kono mi tawi oɗon systéme wona systéme juutowo ko systéme ene usta basal ene walla ko heewi kono wona systéme mo ganduɗa ene walla ene juuta quoi ene juuta par ce que kadi sen goppi famille amen wonɓe ɗo en ene damine men ñande foof mbaɗa sikki ɗum yata donc il faut que daren liggodade guilay joni e guilay joni comme ça moni foof wawa nafodirde koye mumen ɓaɗen créé emploi woni liggueyaji basen daminade aussi e l'état c'est vrai l'état ne foti wadde ko heewi kono enenne aussi daren ko podden wadde e koye men mbaɗaden ko podde wadde à notre échelle pour wallude développement diwan amen foof donc mi waɗi affaire sociale mi tawi ñande foof ko so gasi tan a joodima donc il faut que oɗon systéme natta woni ko systéme mi heewi wiide ko systéme contre-productif donc il faut que batten wadde créer emploi et puis mi adori aussi koye agriculture affaire ndema voilà machallah kaɗa ha mi ɗalduma mi ɗalduma e ɗaldutaminen kay koye onon fof par ce que min fof ndendi yewtere nde jarama ko wiide Amadou Taw haɗen natande oɗo ko jannaɗo laaɓa jandu wawi sodde gueɗe toɓogal ko jiiɗogal gel nungu arani walla taw ka gandu guertoɗe par ce que o addi ɗon ko ya woni ya seedo aɗa andi ɗum hol seeɗa tan mo mbawɗa tan waɗandemi résumé e makko hol kanko e jaɓɓal ngol yeɓɓingal ko ngal woni eyyi kaw Yaya ko waɗi foof ko ettudemo no feewi eyyi o sahaali sa wi yomi haale Fatima halde mami softu haalde hen seeɗa nde wonno hawlo pular mbiyata ko so tawi gamiri tuggi juuri tan ko yummo wela nangge balaɓe on gonmi makko seeɗa par ce que tout simplement komin cellodiɓe komin yewtodiɓe ani neɗɗo kadi nde wonno haali nane debbo société meɗen ala to winda debbo ɓuuri gorko walla gorko ɓuuri debbo ala debbo e gorko poti debbo e gorko poti droit ji poti devoir uji heddo noon goto foof ne jogui Allah feccana ɗum jogui rôle mum société o kono debbo e gorko poti mbeɗa wawi windini ko debbo ɓuuri nde wonno gurdam ko e debbo waɗa ko debbo hokkata gurdam ko hen gorko yaltata ko hen debbo yaltata kadi saɗa haala ɗum a suusat par ce que gonga kalɗa aha ko ɗum maji martabaji nayyi jippi martaba ceerno martaba laamu martaba nanide gallo e martaba debbo martabaji ɗi fof noon so ndendi mo debbo o wawi voilà donc noon mention spécial noon e rewɓe sa ade ceerno a ɓorta laafa ɓora paɗi no kanko no mbaɗanta laamu ɗo no mbaɗanta gallo voilà debbo sade mbaɗata ala yo laap woni mention spécial noon yo laap kalɗa mention spécial noon a jibinɓe ɓen ɓe nde wonno kamɓe goni sababu godal men jinnaɓe men jibde men ɓe somi rutimi Fatimata noon ko debbo dariɗo to banggue société social ani neɗɗo so tawi a waɗi social ha Allah hokkima woni conseiller municipal e nder leydi jibinɗa ndi adjoint maire adjoint maire kala jogui hen gueɗal mo wawno hande
e ko Allah sakkimo ko hanne hoore makko tan walla hanne banni wen ko noon omo miiji to ummi to won sohluɓe ko on koye nder dannono woni kadi ko debbo kirowo anen kiro fof ko yiide ko heddiɓe ɓe dañani ɓe yo dañ koye ɓeeno jeeya kadi mo jogui cuusal so suusi noon ne haani nde wonno to jibinaɗo e jibinɓe ɓe e to ummi ɗo enen to Fouta men ɗo walla en fulɓe so neɗɗo yiyama ko ceɗɗo tan ko cuusɗo kadi jibinɗomo baba Samba ɗo baba makko baba almami ko gorko kadi jontaɗo e saaha muɗum e ha ko naate politique ko debbo cuusɗo kadi kono ɗon min mbiɗa softa haalde Fatimata oɗo projet mo darinɗo o ko projet mo ummoni ɗo gila ɓooyi Allah wonde moƴƴo noon peeje makko e karallagal makko Allah hokkimo ha hokkimo ko hori ko itti suhaɓe to men to o addiɓe o wi garen jehen loren leɗɗe Baba Baydy wimi ɗum on noon lekki woni gurdam sen jii enen diwan men o yoori ken manki leɗɗe par ce que leydi so ala leɗɗe ɓuɓol hewata hen toɓo hewata hen kadi ko lekki woni foof dal wallahi donc projet mo jogui o so yiɓe arɓe ɓe rewɓe caggal makko ɓe wonnon ko faydagal makko eyyi ɗum won noon minen hannde so tawi Allah addiyam ɗo o wiyata ɗoftam jehen télé min kadi mi amata haalde makko jimmi haalde makko bon Fatimata gartanmi koye ma ko mbatta ɗo ko ene teddi to banggue moyen ene teddi kadi to banggue haqqille bon mbaɗa wawi wiide aɗa jogui haqqille aɗa jogui moyen kono wulango jamma oppitake goto aɗa jogui haqqille par ce que haqqille ma waɗi analyse ko jiɗɗa wadde ko ha ganduɗa ɗum ɗo ani conseil ma ganduɗa ɗum sa waɗi ɗum ɗum développé mamono fo yiyel hoore mum ɗum ko haqqille hokkanma ɗum aɗa jogui moyen aɗa jogui moyen wadde ko mbatta ko kono ñuwi kosam a ñaani cincam jimmi haalnam ɗum est ce que ko moyen ma tan dogata walla aɗa jogui woɗɗo walloɓe ma walla an est ce que koyngal ma gaɗen nan par ce que hannde a janggat ha keeɓa diplôme ma foof sa waɗani politique a yarata nde woni sagal mi anda ɗum Sénégal hannde il faut mbaɗa politique nde mbawa yaade nde mbawa wadde ko mbatta ko est ce que an aɗa lalle politique hen seeɗa est ce que an jungo ma woni juuti pour ballade goɗɗum walla an ko moyen ma tan e haqqille ma dogata walla ala a jarama e oɗo question ne waɗi fayida d' abord oɗo miijo haɗam jaɓa ɗon question mi sikko miijo mi dañi oɗon miijo de 2019 nde mbaɗmi formation goto e école mawɗo Paris ene wiye HEC Paris sur le développement durable et leadership en Afrique mbaɗmi oɗon formation mi tawi ko heewi e faade no mbirnomi ni ganden ni min janggi ko faade innovation walla technologie min janggi ko heewi faade diplomatie walla géopolitique seeɗa mais holko naati hakkillam ko affaire ndema nde ɓe kaali affaire ndema par ce que ɓe wi ko ndema do ha yeeso ko ɗum déjà ndema ɗen gandi sa remani a ñamata te ko ñamdu jogui neddo voilà et puis won neddo goto ene darno darde tidde joni sankimo wiyete ko tubak caparo wiyete Pierre Rabhi enen eɗen mbiya cellal woni afo ngaalu kanko o wiyata ko affaire rema e ñamde woni afo ngaalu par ce que sa ñamani a wawata sellude ni d'abord voilà sa ñamani a wawata sellude kono sa ñaami ka fotani ñamde a sellata kadi donc paami e affaire mi faami affaire ndema o ko hunde mo ganduɗa ko enen fof ni foti darade e wattude remde donc mbaɗmi créé oɗon formation guila e France namnimi balle faade mairie amen namnimi balle faade ministére uji kadi préfet Normandie wallimi e ko heewi pour parti France financement parti France donc mbaɗmi créé formation hakke 3-4 mois donc amin jangganno affaire ndema mais aussi kala technologie ballow e affaire ndema woni numérique au service de l'agriculture
badmi créé oɗon volet beela sukaɓe janga ɗum après banggue Sénégal aussi mi waɗi comment ça s'appelle mi waɗi créé ce qu'on appelle des campagnes de financement taw ko population foof kala jiɗɗo awde lekki taw koye inde mum waɗa hen junngo mum donc population d'ailleurs mi jarniɓe kamɓe foof wonɓe Normandie et au delà Paris en mbaɗi hen junngo mumen donc hamin jarnoɓe aussi no feewi à partir de là oɗon après sukaɓe aussi mi waɗi comment dire mi waɗi réunion ji e foof mboɗo daara hol jiɗɗo yaade taw ko neɗɗo badɗo intéressé aussi wona neɗɗo foof aussi yahata il faut neɗɗo aussi voilà neɗɗo dariɗo jiɗɗo andude ko woni affaire ndema donc 2021 min nawi hakke 20 personnes kadi ambassade de France au Sénégal aussi waɗi hen junngo mum walli min donc amin jarnoɓe et banggue ministère développement environnement et développement durable donc la direction des éco-villages banggue Sénégal aussi walli min jeehi ɗo visite avec visite vers des entreprises hono Sedima en espace maraîcher espace avicole min daari holno way min daari aussi min jeehi wadde visité entreprise aji transformation par ce que aɗa andi rema ene walla ene adda kalis kono ko ɓuuri addude kalis ko banggue transformation voilà joni ndema keeɓa par exemple pomme walla banane voilà pomme walla banane janggo transformation jiɗɗa waɗde jus en walla compote en ko ɗon ɓuuri hewde kalis de ɗum benni min payi to Boki Diawe pendant 10 jours pour wadde créer ko wiyete tolu cœur voilà d'ailleurs mboɗo jarno aussi maire Kalidou Wagué aussi député ɓe jarnomo no fewi kanko e Aliou Ousmane Sall kamɓen ɓe darima darde tidde kadi vraiment maire Kalidou Wagué kanko wiyani min ko joguimi ko yoni kam non o wi ko vraiment kanko ɗiɗon partenariat ji kala kene walla wuuro mum kala kene walla diwan mum o wawi wiide neɗɗo tan ko bisimilla mum donc vraiment min jarnoɓe no fewi après hikka kadi battumi oɗon projet gaddumi groupe goɗɗo hakke sappo e joyyi donc ene ari emin gaddi aussi leɗɗe kewɗe leɗɗe wiyete ko palmier ɗum so à l'horizon 2-3 ans ɗo e duuɓi tati neɗɗo ne wawi fewnude ndiyam nebam diwtir kadi voilà mi addi aussi leɗɗe kewɗe leɗɗe ñametedi min awi lekkiki to mosqueji min nawi autour de école aji min nawi kadi yesso case de tout petit enfin min mbaɗi ko heewi kadi dans les champs aussi hay juuɗe min awi lekki to Gabri Abdoul Kader Kane donc min banggue guuri aussi min mbaɗi aussi appuyer les femmes banggue juuɗe jaabe guira en won sukaɓe ko toon jeeya donc ɓe nawi aussi kamɓe lekki toon et au passage mboɗo jarno yimbam liggoto minen liggoto e association wiyete accès mboɗo jarno Sidi Ba kadi mboɗo jarno aussi Aissata Demba Sarr e Daya Sy e Ami Sarr kamɓe foof e Moussa Diaw Amadou Sako kamɓe fof mi jarnima ɓe mbiyama Allah jarama ɓe jarama donc ɗum foof aɗa andi awde lekki mboɗo wawno wiide yo sukaɓe wonɓe Sénégal yo gar awa lekki serani min mbasa tampude mais wona ɗum woni objectif ko wadde connecté sukaɓeɓe voilà ɓe cuusodir ɓe wawa liggodade mi hokka exemple 2021 nde min kooti France de won sukaɓe coodi hectare uji voilà exactement ɓe coodi hectare uji ɓe fuddima wadde aménager espace et alhamdulillah franchement min jii exemple uji moƴƴi donc mboɗo welti hen donc ɗum firti ko oɗon miijo nena marche donc amin ñaagui Allah noon yo yaaru yeeso kadi amin ñaagui banggue France comme Sénégal aussi autorité ji men yo
bat feere fan yoɓe balluyi batte hakkille commune batta ko ɓe lammi ɓe balla min mais aussi mention spéciale ministre Mamadou Talla ministre des collectivités territoriales parce que so wonano kanko hikka min mbawatano arde voilà hamin daminno ballal faade département 76 Allah hoddirani kono o ari ko vraiment en urgence o waɗi hen jungo mum o waɗi hen vraiment o waɗi hen teddugal o waɗi fof teddugal fof o waɗi voilà donc so wonano kanko vraiment min mbawatano arde donc amin jarnom comme amin jarno kadi vraiment encore le maire kadi Douagué Aliou Ousmane Saloussi voilà ede bangi politique to mi mara waɗa politique walla waɗani par ce que so naati ɗon to walla si walla gañen ɗon gonga way bangi politique noon mboɗo waɗa politique c'est vrai côté France min mboɗo walla maire am fewnude wuuro ngo mboɗo walla moye miijoji aussi Elbeuf mboɗo walla moye miijoji donc mboɗo jogui délégation aux relations internationales oɗon délégation oɗon rôle am ko fewnude addude partenariat ji hakkunde Elbeuf e caggal leydi amin jogui partenariat avec Allemagne et min gadi aussi partenariat kesso avec Boki Diawé hay maire kadi Douagué ari Elbeuf rawani signude partenariat avec maire Elbeuf kadi oɗon partenariat mboɗo sikki wona oɗon choix wona choix mo ganduɗa neɗɗo ari tan min totti ɗum ko kewɓe e ummiɓe diwan Boki Diawé woni Guiri en Dondou en kamɓe ko Elbeuf ɓe goni kewɓe e mabɓe ko Elbeuf goni donc ça fait beaucoup de sens que ɗiɗon mairie ji mbawa liggodade kadi banggue Sénégal aussi mboɗo jogui hen aussi koyngal mbaɗi mi naati politique APR e wallude président Macky Sall wallude mo e vision mum wallude mo e programme mum ko directeur Macky Sall aɗa andi ma mbiya ñalaɗo mbiya Allah wona mbiɗa wono adjoint mo joni an ko direct mbaɗa tan Macky Sall ɓagguiɗa walla wonno ɓagguiɗo Macky Sall non wona direct on va dire parce que babam boyi wiɗemi yomi naate politique kadi de Macky Sall ari de o wi kam yomi tinno mi ara mi walla président parce que ko bandiraɗo min mi yarani min hami yiya le golle jomum hami yiya vision mum miijo mum voilà donc padmi ha hitande walla duuɓi ɗiɗi vraiment mi tawi président kadi mi janggui aussi programme mum woni plan Sénégal émergent à l'horizon 2035 mi janggima no fewi et wonko jiimi en l'espace de 1 an 2 ans wonko président fuddima fewnude gandumi o ari ko liggade den dewme mum signalé waktuji ma eyyi aɗa wawi tottode konngol ma cakkitigol tan mbimi aɗa wawi tottode konngol ma cakkitigol mbaynorata eyyi konngol am cakkitigol kam ko wiide yimɓeɓe tan Allah jarama ɓe jarama Allah jarama fanno ko wiide yimɓeɓe ɓe battu haqqille makko ko waɗata ko ɗo woni ɗo won ɓurɓe mo hewde moyen ngaji ne mbayno leydi aduna he eɗen jogui alɗuɓe eɗen jogui anduɓe eɗen jogui ɗanniyankoɓe eɗen jogui kala kono ko ɓerde liggoto oto wi ko debbo tan hirrata ko waɗata ko mi waɗa waɗa ɗum wiyama hirri debbo ala saɗa ñemtina tan ñemtinde ko moƴƴi mbasa ñemtinde ko moƴƴi kono kanko ɗo woni ɗo so neɗɗo mawni kinaki ñemtini ko gollata ko gollata tan ko résultat baɗɗo fayida nayata hen mbaɗa wiya yimɓeɓe mbaɗa wuuro dendagal ɗo kullo woni lesasman ni yo watta haqqille famara almami gayno waɗata ko wulango jamma ko pittake e goto wona ɗum ko tan mi wawa salminde ɓeɗo mi salmina bamma ko Allah ji almami wonde ha jakuli salmi ɗum mi juuro ɗum mi ñago ɗum Allah moƴƴere mi salmina dendagal ko en Coumba Gaydo en ami Gaydo en fof mi salmi ɗum mi juuro mi salmina kadi gawlo makko on wiyete Boulou Mar nayɓe aɗim yayi ñande nde min naati radio nde o naati e ɓoggol ngol mi yiɗano daƴƴa mi yi noon bandiraɓe neɗɗo kala ɗo mbaɗa wona jogo gawlo nen noon neɗɗo andi ko gawla ko nafata mi salmini dendagal sehilaɓe ko Amadou Lam noon ko baɗam kanko waɗi feere ouverture hakkude amen hamin mbawi waddude émission radio ha mbawi rendindema mbaɗon nde ɗo yewtere dendagal dal keɗotoɗo yewtere nde salminama tigui rigui juurama duwanama ñagama duwaw kadi e yafuya en calmini kadi musidɗo meɗen
o mo ganduɗa Moutar Ali Sy omon to dowlaji dentuɗi am ɗum heto en Ali wadde en fof calminama Mamadou Siley Ndiaye en fof calminama ko wayno Mamadou Wone en Amadou Wone en ɓeɗo kettiyankoɓe yewtere nde no feewi mbiyeɗa ha so yewtere nde ari haydara min ƴewra sowona yewtere nde mi salminimo noon mi juurimomo mi weltanimomo kanko Fama Gaydo mi weltanima kadi oɗo Amadou Sakki Amadou Sakki ko neɗɗo mawɗo mo ganduɗa hoorema so tawi Nourou Dine naati France kamɓe gondata kamɓe hen gondata ha o ɗummoto artaka ɗum noon ko neɗɗo mawɗo ko cuhlin ko neɗɗo mawɗo wonɗo eyyi Amadou Sakke joni minnene mbaɗa namdoma konngol ma cakkitigol e kadi ko mbasatota banniraɗo debbo o par ce que hande wonde debbo weeɓani kadi wiide aɗa wona ko woni ko foof e hewde eɗen ñagonomo Allah yallah wallita an mbaɗa wima hande holko mbasatoɗamo eywa sey tal gueɗe basir mum kanko Fatimata o yo jokku golle par ce que cap mo ƴetti o engagement mo jogui o heɓatan résultat mawɗo kadi ɗum ɗo kadi ne jeeya kadi ko fiddinde ko susnata rewɓe waɓe no makko ɗi wonɓe caggal leydi e wonɓe nder leydi par ce que développement ko hen neɗɗo fof yiyata hoore muɗum par ce que wonno no mbimi nani tan wonno ɗum ɗo fof wasa tawdemo hen mais waɗi ɗum ko kiram fittawde e yidde wallude ɓe wondi ɓe ko lancé un message kanko Fatimata koye ɗo nanggui ɗe yo toppito ko baɗɗo engagé socialement et politiquement minen hamin caggal makko mo andi ɗum ni par ce que min jiiya makko tan ko avancement mawɗo min jiiya makko pellital kadi elamo ƴetti o ma wawa wadde motivé rewɓe waɓe no makko ɗi e worɓe aussi par ce que hande développement so waɗama tan noddi debbo e gorko voilà ko ɗum wonno mon message widam tan yo tinno kadi vraiment c'est une femme très exemplaire voilà inchallah waynoro bandiraɓe e wayno e puis aussi wiide on kadi Allah jarama jarama e kadi Pini TV ko weltare mawde kadi ko référence to banggue fulɓe wonde caggal leydi ɓe e minen ko hotel tan min darata pour andude ko kewe leydi he e andude ko woni kadi communauté fulɓe wonno ko leñol manngol ngol ala frontiére e kadi mention spéciale e kadi wiide siftorɗo yimɓe ɓe gandumi somi hawna somi jamma sifto hen wonnande o mana nenam jibinɗomi o wiidemo kadi miñamen ɓe toroɗo ɓolol e sehilaɓam somi limtan mi juumat kono mention spéciale kadi hono Aliou Ka o pullam e Nour Cheikh Oumar Moutagala ka Cheikh Oumar Sy ɗon to gonɗa fof mi salminiyam eyyi kono ɗum kadi mi salmini hunaranaɓe kala mi wiya kadi jeeɓe Pini TV ko piine meɗen emin tele meɗen on jarama Allah jarama mbaɗa jogui e ma question ngaji ɗiɗi goto woni nane mbiɗa kam sukaɓe worɓe joloɓe e laana ɓe ene ma ene musma ɗum tahi dariɗa hande pour ballal mumen a faami jiiɗi mbaɗa yiiɗi dillana kam ɗon seeɗa goɗɗo mbaɗa namdoma saɗa wawi yerwade lacciri hande ko haran deuxième question ne yaawi somi fuɗɗima fewni tan wiyata kene bona seeɗa kono première question vraiment eɗen jii oɗon phénomène boyi ko yimɓe ne jetta laana ene maaya e laawol ɗum vraiment ene muusi min ene muusimi kadi eɗen jiiya aussi kewɓe ummi ko to diwan amen fof e Fouta fof donc mboɗo sikki podden ko enen fof nanggodirde wallodirde kadi miijoɗen aussi honno min poti walludeɓe beela ɓe mbasa yaade aɗa andi voilà soɓe dañi ligguey ɗo henna so kala to neɗɗo woni so tawi jamma ko nan toon mbeɗa sikki wiyata ene jetta laana ene yaaha donc mbeɗa sikki eɗen foti vraiment walludeɓe kadi eɗen ɗum fof ko action aussi sowde pitali donc voilà donc mbeɗa sikki vraiment mboɗo ñaagui aussi enen fof batten e hakkille daren honno min poti wallude ɓe sukaɓe par ce que ko bandiraɓe beela ɓe mbasa yaade donc wasde yaade aussi ko walludeɓe ha ɓe daña ligguey ɓe daña aussi honno ɓe naftori do e leydi mabɓe do e galle mabɓe dandugal ene muusi aɗa woppa famille ma aɗa woppa jinnaɓe ma jaaha taw a ala ɗo a yettoto kadi taw haydara fewa voilà ene hanni kadi lebbi taw a liggani voilà ala kayitaji vraiment ala moyen ala kayitaji e foof et vraiment c'est très difficile donc amin ñaagui Allah noon yallah wallu en hamin mbawa yettinde aussi anniya baynoroɗa bandiraɓe wattu meɗen ɗeddi en gonga donc mi jarnima on onon foof vraiment mi adori aussi jarnade joom Pindi TV e télé fulɓe
télé baddo fayida hay minen hamin dara ngeni fof donc référence aussi donc vraiment ko weltare no fewi kari weltanade onon fof équipe o guilay monteur et fof vraiment kawda ha mi jarnimama no fewi Allah jarama andi aussi Binta a jarama no fewi Allah jarama yo Allah siftoron yo Allah wallu on kadi minen aussi so min ballama e hollude bandiraɓe holko min batta mbeɗa sikki aussi ene heewa ene walla ko heewi donc boɗɗo salmina boɗo jarno bandiraɓe wonɓe Sénégal e caggal leydi jinnaɓe amin jarnoɓe par ce que ndeɗon darde aussi ko darde mabɓe wonno donc vraiment min jarnoɓe kadi boɗo jarno mawnam ko sehilam ko jaadiɗam woni Ama Saki way hakkude men wona hande fuddi ko gila hanki minen fof jeyda e diwan goto Hammadi Hunare juuɗe guuri ken Ganguel Soule en e bandiraɓe aussi wonɓe toon kamɓe fof min salminiɓe e Amal Lam vraiment mi salmini kobilanaɓe fof Allah jarama on jarama eyyi ha hande ko weltare tan joguina ɗen saabu en mbi enen kala debbo dariɗo lang wine yiiɗi wonde oɗon en ndewete muɗum tan hano Allah waɗi fof ganden ko noon saabu kanko o mono holla hande rewɓe no foti waade debbo hande wona tan nder galle han defde rotta gasi on domaine ummama hande rewɓe yo daro lang so debbo darima tan aduna o fof fewat ɗum noon Farmata Gaydé mi weltanimama no fewi ene wonde e banam gorko mo wona bandi gorko min beltanimama no fewi ene wonde e kawɗa ha min beltanimama aussi no fewi ko ɗon beltortoɗen Djiby Dieng hono caméraman meɗen mo sofani o ene wonde e caméraman Jobbo weltanama no fewi kala ko yooɗi ɗo en tan ko onon en gartiɗo kadi émission men gonka debbo e rendo men KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma